am fu a anda ko waddiyam mi anda ko waddima amma mi do tora ma doggunu yonki mi attami mi accima kenan sani woni ene suudo o vurta fa sani min ka ko daw ko yani ma a andina mi anda andi ko diyam na min gel debbo am umari bo anda min bo mi moyto darule mi sani daru me chama andi am tan min kam sani amma anda bernde am mi anda berne ma kam wala ko yali ma nayi mo mari bingel debbo ma do daru le mi yettama mi fi dammugal me ay ko yali ma to daru bismillah weltu ba ma daru kudi min ga ko yali fi dammugal do ko dia be yam police on do kana sojo na police ba soja kanko on wallahi kanko men wallahi anon kanko on ta soja surutu nane do pat kanko on yetima pat kanko on moye pat kanko on ko dume min ko dume an wadi ai da biya wadai kenan moyo jo holata holugo ay min dan yote wonay don yota be moy godo am doni nde yota on mi don nana e a hola tundi ganani e a dia on don yota do ka ay na problem fere ba nde yota on ay andilla hay hanko min ka andilla useni min do bala hale to ka do bola hala fi go porto ha do lareni wari fi bingel debbo mana tokkan ara metana mo bingel debbo am be fimo ne be fima min ka mi anda be fimo min ka de fima kama do jula sene don jula min fu mi jullo wala hala habre hado mi anda be fimo to ami lari tama jullo useni at sigana ay da do jula ka ay wala to ami lari na do min fima wala da ay be fima de be fima hey de be fima dole su dusa ne en to yauta wannan dole su dusa ne ake to hada mu Allah hake jam ya mi yati an bodillu mo fima an tilaw sani bola hala fi go fi ta banga mai billahi hala fi go ma a bangata a viya mo soja na a viya o soja a vida be fima ta bangume mi heban debbo ay debbo ndarobe do sarbiti hande wuro ta bangume yare mi ha soja ginnado na ko police ma mi foti memana sa ko soja ta bangu useni Sam Aisha tu kam do nana hala do dogga hande rudo mi famai hande rudo be do bolo hala bingel do hunde me mi ka jotta ka hunde me hulniyam bingel do min hebi bingel Allah hokki amin amma ni hendu fitini ngel to amma jotta kan de min hebi hunde me hoyni Allah hokki amin jamu hokki mon jamu na yi handi o vurtina gorko to hunde me damiyam nde wuro faɗa tokki bolo haala may ɓingel Ibrahim kaɗo jooɗi ha saare gelte aki to nane ma min ɗon no sigi haala hendu to hendu may jotta Allah hokki ngel ha to woni to darunoamin mo yawnunoamin mo de Zainabu ayi Zainabu waru Zainabu ko a huwata ha suudu may dada ma ɗo defa ayi a waali ha suudu no a yiɗi a wartira hoore ma kadi jotta kam o definama a jooɗi aɗa waali ha suudu o definama a ñamana Zainabu haala gorko nane ma hen on wonno hama
hendu mai burti so jotta kam ayi handi ɓangal mi hokkima balɗe 2 handi a burtina worɓe a burtina a nder worɓe wartama ɗo a burtina goto mi hokkima balɗe 2 anani balɗe 2 mi hokkima a burtina gorko hande sukaɓe warta hama ɗo a burtina min goto mi hokkima anan go dottijo ma sai a hagga a yecca mo a wi wartana hama o wara o tura makko mako mi wawata min joɗa be ma banni nane hendu damata jotta bo a heɓi jamu a yecca mo wurta o wara o waɗa hala ɓangal anani ko sukaɓe men acce wi'ugo leyɗum wi'ugo sam nafata men toni a wiki hakkilo wala bandiraɓe ma ko ɓe acce ma toni a wiki hakkilo wala bandiraɓe ma ko ɓe acce ma sukaɓe men acce wi'ugo leyɗum wi'ugo sam nafata men toni a wiki hakkilo wala bandiraɓe ma ko ɓe acce ma Salamu alaikum. Adon wani na? Wallahi mino yam cak nangiro. Mi munyi mi yi munyal mai timmi. Kanjo mi wari min kafa gaskiya duniya ro pat. Wallahi mo midi sai an. To dama midi larugo ma on. Haba da yame. Dama baba mfini kursina gorko. Gamma bo wala mo midi sai an tan midi. Ai mi fu ano midi ai duniya ro pa wala mo midi to na. Jeri mi wadda. Ko do be jangoni. To shikenan wala damuwa. Jangoro ni mi wadan ko me fu. Ta damu sam. Ta damu kam. sukaɓe men acce wi'ugo leyɗum wi'ugo sam nafata men toni a wiki hakkilo wala bandiraɓe ma ko ɓe acce ma toni a wiki hakkilo wala bandiraɓe ma ko ɓe acce ma Okay, now ladies, if you know you Sorry, Zainab. Yamni Dan ko de mesu no mama. Yamni No balle didi. Yamni tan. E se ndam wari bo hala ko abuma vi bidi ala sirna ngomay. Do wari be ko vima. Odo sare na. To o wala don ka wadi ya amma aya halora do ko ndemo. E to amma ni before mi lora ni hami o kamani asika sare to wari sai ya chamo nda ko volume mai mi waddi. Ta. Sai ya chamo mi wari hala mai. No woni pat andi na. Ayona ko waya chamo. Tita mi volle hofna sare pat. To hofna sare. Tita mi nani mo. Tita mi volle. Alaikum. Alaikum salam. To Zainabu kadi hande a burtal lawai. Boɗejo am danejo am boɗejo am. Yawwa ashe a ɗon nder. Ayino a voɗi hande ɗo. Kai. Ai sai an nandi iri ɗoɓe arabian ɗo. Allah. Wallahi a voɗi sosai sai ni andi walidi mi warai. Gomi ɗo yela ni ha jotta ɗo yiɗi am. Sosai ba. To shikenan. Voɗi sosai. Dama mi yiɗi larugo ma on. A yiɗi larugo am? Eh. Ai shikenan ai na bo Allah waddi
Allah waddini ma sani ma yo haye so ma to da baba mun fini burtina ko don bo wala mo bidi sai an tan ni jotta wala mo ayidi sai min ai shikenan okay to wato jotta min on ayidi bo min on ayaccimo do min on ayidi ai shikenan ko me fu bodi nga ko jotta on to vi o yidi mi silmina wa mi jotta ngam mi doydi ma Zainabu a fami alamai amma nde wono wi ko nde o mari haje ko hande ko jango to mi yenge sai sedda jango mi tawan sai mi wara wadi yayi wadi ko Zainabu bodi ta damu an kam mi waran jango don insha Allah fami yayi yawwa na sare so don wari abe mi waran jango don mi waran selmina be gora mi warta fami yayi yawwa mi yete sai yawwa Zainabu Baba mama o vurti amma yau yeso sedda lora to shikenan lora mi non dem lori bo mi taw mo sare mi jaba det bangala mi da mai to shi ndem lora da law mi loran fa ali yeso sedda lora ta to shikenan so dem lori mami ka to ma be goddo yawwa ba mi wanni ma alkawar nda bo Allah waddi mi hande nda ko mi waddi goro silmanango jabbo Zainabu yawwa to taka ko luddi ya nodda baba ma o burta sai mvula hala tegal mi yerba mo be sai wara ta asarte to nda o vurti bo o vurti to mi jodo mi rena mo na mallam ya mi lora o ne bata fa amma ya yeso lora to da ya hawo ya hime da ya hawo yaina shikenan to ka wala problem mi ya mi lora mai yawwa nasu sare Zainabu mi da ko bubi me mama yawwa nasu yawwa Zainabu yawwa Zainabu to a meɗi laarugo debbo goto o ɓangi worɓe tati fi sabilillahi to a meɗi laarugo ɗo a vurtini ɓeɓe tati fo aɗa yiɗi ɓeɓe tati fo to mi subtinte gotel ha nder maɓɓe a faami to mi subtinima a jaɓan to jotta kam ham yaha mi ƴewna keddu am min sawra be maako a faami jotta kam hala lutti min je sai to mi wari anani ko dottigo ma bima anani sosai to ayi o bi haw vurta o waɗa shawari be soba mako to warti kala mo vi o subtinima ha nder worɓe wari o fu a joga ɗum ta a wiya aa a subtay je ma kala ko vi ma fu kanjum e hudata anani awo warta ha min renamo to warti min nana ko viyata Allah wanne barka anani ko amina mama keddu wala sare na Usai fu keddu onion ta de final ko de fikiya to ana wotan sare mon jam keddu a hulniyam ay wala kuje kilni ɗum ha totton chomri jamni taw no kuuɗe alhamdulillah no lumo jam mi tafi mata ka fajiri mi yeyma mi warti ko sugar bamde on yaaɓi je ɓosaru jottaɗo ɓe on yon jottaɗo wartumi ha say sare jottaɗo miɗo habdama keddu jam kam o amarema on dañi fayin wala to ɗime keddu am nane haala Zainabu on to a wiya Zainabu men min da wi keddu yerusalem tami ko amare on dañi fayin Zainabu meɗen mi fami Zainabu mi wi o vurtinago gorko ndo o vurtini sukaɓe tati nden bo ɓe pamaɓɓe komojo fu waddi kare muɗum kare komojo fu ɗo yiɗi mo to ayi dole mi ƴewna keddu am o hokka mi shawara dole han jom mi wi to ha mi ƴewnama shawara a wari sare mai to a wari sare jotta kana ayi dole nde a keddu am a wari sare mai andi ko miɗi be ma owwa mi andi waddu noppi ma nana non noon en wattana non no ay mi yeccima ɗo
kanjum tan to en waɗi ɗo en timmini ayi en hefta moyɗi mo caka ko be Allah to ɗoka kam min nasto sare tan mi yaha min jooɗa min to a mecca amariyam ɗo to a timmina defugo ñamdu yo ko kafin mo warta en yaha ñaake duwana jooɗugo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayani Allah ayi Allah ɗum watta ɓe yonki am inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullah alaihi wasallam ayani da nabo kanjal tan mi mari fa ya Allah ɗum watta ɓe yonki am ayi Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayani da nabo Ikan fama ifalin poin joda diga toy diga domi tobi mana goddo to baba ma yi fofo min jodi ay ni ma na bangal min jodi fofo moy Zainabu am umma wala ko ya dia bay kana yanda ala mayde am to amma go inna ilayhi raji'un min kami wari jabugo sarti bangala mi dilla onon andi be mayde ko yali amin bo afa andro yo subtira andro subti mi no ma samo yidi kan yo sirina min boto lariya do mi no ma samo yidi to Zainabu baba ina mi jodata o anda ay to heyam fami e chamo nay mo semi jumina pele lo pa wala ko yali am ayani Allah ngani de mena okiam mi fasiti okiam kare mi hota ayani Allah to yunusa okiam kare mi hota sulda sado ho adabina min kare den no chamo ma ono ande be mayde min kana anda mayde anda mayde min kam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam anda kaddara da baba anda utira da Allah na karo mi fa mi yaro basa ko avion Reina wayangan ha odo ado ko ma aja Allah aja ni Allah da da uba be su da su Allah ya hu to da karama baba use hu do tan lutti ni na asa harke to ayya Allah mi habda be nawdum sonde mi wadina ko kuma mi habda be sonde dakol a wari ado tumbitunam dakol aja ni Allah mai bai ni Allah yoda na wanda baban to yar na sai biya mu bangare mata do na fo